Li mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗan miɗo yondini mi yetta jooma. Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwromo kala inde mum e yettore mum. Mi lando so woni fof no e jam. Awa hara e menen kadi min hewti e jam. Mi lando wona nenira men e babira men. E kala andana hoore ma no jooɗi no connecté no ndarde Jama TV. Hara men inno ɗon andi tous les mardis ɗe mari émission waɗo ɗo at 224 DJ Lamzo waɗo ɗo e Jama TV. Te ɗen andi Jama TV ko fi men enen fof Jama TV accala e goto. Sen iwi ɗon ɗe wawi salmingol PDG on ɗo salminen sundu ndun Jama TV on. Kala andana hoore ma hino wawi woni ɗo Jama TV walla rewi feƴƴi Jama TV en accala e goto, en salmini ɓe fof fof en accala e goto. Sen iwi ɗon kadi ɗe wawi tonogol Allah kadi ɓe anda hoore ma no waali no nawni ko hôpital ji. Wona nenira men, wona babira men, surtout ma noon, e wona Guinéen ɓe ganduɗa hoore ma vraiment ɓe waali ɓe nawni ko hôpital ji kamɓe kadi hiɗe wawi tonogol ɓe Allah. Yo Allah artir ɓe, ɓe ndikka, ɓe continua golleji maɓɓe ɗin, par ce que hay goto yilanta ko hoore mum nawnare. Sen iwi ɗon kadi, ɗe wawi kadi iwgol ɗon kadi, tonoɗen Allah kadi ɓe andana hoore ma caabi no waɗi ɓe feeti Guinaw, woni kasoji ɗin. Te sen ndaari kasoji ɗin hannde no heewi. Sen ndaari hannde prison ji ɗi no heewi, na Guinéen jon tun, na Malien jon, na Sénégalais jon. Mais ko honnu nge mum, enen fof eɗen nganndi kaso no muusi. Mais noon ko fii gorko, mais noon ko e moyto, annden ko jottoɗen, e suɓen kadi ɓe yaajeten e mum ɓen. Par ce que eɗen nganndi ko honnu woni l'essentiel on, kala ko jottoɗa ka suɓo, annda vraiment ko hombo yatta e mum, annda kadi ko hombo ka naɓdetta e mum. Par ce que mo suɓal ko jooɗo, mi nana mo ɓawɗon no inna, immoɗa e baape. Kono waɗi immoɗa e baape. Kala mo jottoɗa anndu ko kanko woni hombo, o annda ka woni hombo. Téléphone ji ɗin kadi, surtout ma noon, téléphone ji ɗin wona ɗi yeeyɗi ɗin. Occasion e convocation seedata. Sen so waɗi téléphone, wakkilo ɗen may ko place ji, sooden téléphone ji ɗin, jogto ɗen annda hara hino mari garantie. Hino mari garantie, te ɗen anndi garantie ko honnum, ɓe lanto, ɓe jonnete facture. Sa soodi téléphone ma annda hoore ma hara ko wujjanooɗo an a annda, yiya lan fi lan fi ɗa anndi lan. Min nama a yaari mi yeyma téléphone on ala soodamo. Jekka jekka tun police noddama, ɓe ƴetta ɓe namma. Te sa ndaari hannde, yeeyɗo ko wujja e soojuɗo, ko soojuɗo on ɓurta heɓugol probléme heɗi wujjuɗo on. Wujjuɗo no soke 3 mois accite, soojuɗo no soke 1 an ha 2 ans. Par ce que oɗon haray ko délinquant non, o ɓooyi soodugol haray ko wujja, te ɗen anndi vraiment kala ko watte waɗugol, koye wattaniri hila. Surtout ma noon enen iwɓe ɓen ari ɗaɓɓere Sénégal ɗo, surtout ma noon enen fulɓe ɓen. So en iwi ɗon kadi, wakkiloɗen kadi kaydeji, jogtoɗen kaydeji, woni ambassade on, carte consulaire ji jogtoɗen ɗum. Kala ko wawɗe yawgol hiɗe waɗi valable ɗum ɗon. Kala ko wawɗe yawgol en annday vraiment ko enen. So en iwi ɗon kadi, ɗe wawi salmingol Grand Alpha Ba Dugun Tunni, salminen no foto foto na seeɗa. Salminen Seydou Wora, kanka salminen no foto foto na seeɗa. Salminen ɓe annda hoore ma kala no jooɗi, no connecta, no connecti hino ndaarde Jama TV. Te nganndi noon, hannde noon ko mardi. Te nganndi mardi, tous les mardi, mari émission ma annda hoore ma vraiment ko waɗo o ɗo e Jama TV. Hannde noon hiɗe le 15 octobre 2024. Hannde noon la weltani Syli National. O wi Syli National hannde ɓe heɓi 6 points. Ɓe qualifié. Ko no ineten, koye ɓurtuɓe encouragé gol, yewten, par ce que eɗen anndi Lagine, hiɗen anndi Syli National ko fii men. Mais hannde min Syli la weltaniiɓe, la hiɗiɓe kadi, la jarniɓe kadi, la anndi kadi vraiment si ɓe wawno wuurde nden, e ɓe addanani en koppu. Mais noon Allah waɗi, eɗen qualifié de, ça fait trois fois, quatre fois, eɗen qualifié de, en feƴƴal. Mais noon hikka, inchallahu, en addoya ko Maroc, ko hawta ko men, inchallahu, wakkiloɗen tun. Haɗa noon min noon invité men ɓe naati ɗo, ete ɗon anndi, mi haalan noon, eɗen mbaɗi invité ɓe annda hoore ma vraiment. Tous les mardis ɗe mbaɗi invité ɓe annda hoore ma, sina waɗoɓe comédie, ko waɗoɓe musique. Sina waɗoɓe musique, ko waɗoɓe ballon. Sina waɗoɓe ballon, ko waɗoɓe annda hoore ma vraiment, ko organisateur ji janduɓe annda hoore ma, ko ɗo ɓe jooɗi ɗo e Dakar, te ɗen anndi ko honno piiji ɗi yarata. Haɗa noon invité men ɓen hewti ɗo, wawen accutugol ɓe hiwroɓe annda hoore ma, téléspectateur ɓe wonɓe ndaargo Jama TV on, ɓe présente o kamɓe no homɓe, mo kala annda vraiment ko ɓe ɗo, e woni ɗo, e enen kadi ko enen ɗo woni ɗo, haɗa mi arda junngo a ñaamo ɗo, min nama assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No wayi hiɗa e jam? Jam tum. A hewti e jam? Jam tum. Mi accitama hiwroɗa, présente ɗa ka woni hombo? Haray ko mi woni Tisby Flow. Paykun Kundara Badiar. Haray mi hiwrike yimɓe men ɓen fof, mi weltanike ɓe. Mi weltorii ɓe kadi. Ɗo hiwro dirigeant ji men ɗin fof. Haray minen kadi ko musical mi woni waɗde. Hannde on hewti Jama TV, c'est la première fois aɗa invité Jama TV, haray ko Tisby Flow yiɗa. Tisby Flow. Ah, l'enfant de Kundara Badiar. Kundara Badiar. Ok. Voilà, haray on nani ko kanko woni Tisby Flow, l'enfant de Kundara Badiar, kan kadi mo waɗde annda hoore ma ko affaire de culture men on, te eɗen anndi Lagine, eɗen anndi musique on no yaaji, musique on no ɗuuɗi, mais sa ndaari jama on ko no woni ala, ko honɗum ko moyen ji ɗin, te eɗen anndi himoɓe kan no ɗuuɗi, mais kala mo yiɗa o e anndanɗa hoore ma, si a ndaari a tawi mo kala hino woodi ko waawi. Mais hara ko moyen on manki, te eɗen anndi noon, e aduna ko sabu, laakara ko sabu. Mais noon, kono gollira o, kono moƴƴirta, kono engagirɗa o, woni ɗo kono moƴƴirta. Haray mi arta deuxième men invité on, min namo, assalamu aleykum. No wayi, hiɗa e jam? A jam tun. No welde? A seeɗa. Ok, maccita ma hiwroɗa. Ok, haray toujours ko mi wiyete Boss de Kubiya Kundara Badiar. Haray ko adii kon taw mi hiwro fansan on fof, mi hiwro président ji men ɗi, mi hiwro président jeunesse ji ɗi fof. Mi hiwro fans club Lamzo, DJ Lamzo, Kundara Badiar. Haray toujours mi hiwro kadi fans club Razmoni, Payle Kundara Badiar, mi hiwro Petit Bobo, mi hiwro Rasta People. Haray toujours musique on, miɗo faala waɗde quoi. Ok. Merci, Boss de Kubiya, haray ko kan kadi ko Boss de Kubiya, kan kadi waɗe musique, te eɗen anndi noon rap no toon, afro no toon, mamaya no toon, pooɗa no toon. A feƴi ɗi ndaal, himoɓe ndaal no ɗuuɗi, mais noon, huunde kala nde jokkuɗaa nde, ɗa anndugol ko honɗum e mayre. Hannde min DJ lanndata, a lanndike lan ko honɗum mi jokki e DJ yaagal mi haalante. Ko sabu ɗum naaji lan e DJ yaagal mi haalante. Ko honɗum mi yi'i e DJ yaagal, walla ko goɗɗo weli lan mi naati, walla hara ko mi yi'ino Ame Tuɓay no wela lan mi naata? Non, non. Naa fii ɗum naaji lan DJ yaagal. Ko naaji lan kon hino toon. Haa janngo si mi jooɗaama, mi invitaama, mi haalay ko honɗum waɗi haa sabu mi hewti. Enen fof eɗen anndi ko honno DJ yaagal woniri. Haray, Tisby Flow, mi yiima ɗo, c'est la première fois hannde hawti Jama TV. Ko honɗum yiɗa taw e télé amen on Jama TV on taw? Ah, télé on sina alhamdulillahi rabbil alamina. Anndi ɓa gonga ɓeya. Kala ko fuɗɗiɗa o, ko ya wakkilo haa ndaara sa foolay. Ko toriɗen Allah noon, ko Allah en foolu, wata en foole. Télé ɗe mon, machallah. Haray e weltanike ɗuman ɓe, haray e weltanike ɗuman ɓe ɓen PDG on. PDG on quoi. Jama télé on, giɗo jama. Haray e weltanike ɓe. E weltoriiɓe kadi ko addani en ɗo télé on, haray waawi waɗde ɗo émission, waawi haalde ɗo ko faandi ka leydi men, waawi haalde ɗo ko faandi ka aduna dal, ko feƴƴata ka men. Ok. Tisby Flow, vraiment, a ari hannde Jama TV, a yii no men woni ɗo ni, vraiment, vraiment, no laaɓa, no ɓuuɓi, no foti. Mais noon, an hannde, so a ndaari, a fuɗɗike musique, ko honɗum waɗi haa, l'essentiel, naatɗa e musique? Ah, musique o moom, alhamdulillah, musique o, gonga ɓeya, mi tawra mawɓe am ɓe, mi tawra hay gooto ka famille amen, mais anndi gonga ɓeya, iɗa waawi hiɗude huunde, hara a tawraande mawɓe ma ɗen, kono hara an hiɗa faalaande waɗde. Ko ɗum waɗi haa on tigi ƴetti musical o. Musical o no welammi. Ii, musical o no welammi. On tigi ƴetti ndaarugol si foolay. Ko toriimi noon Allah kadi, ko Allah yo mi foolu, wata mi foole. Mais noon, est-ce que no musique on hara na ɗaɓɓere rewɓe wonɗen e mum, walla hara ko ɗaɓɓere juuɓe fii yo naatu e mum, walla ko fii wonɗen e mum? Non, anndi. Non, musical on, non, moom, na fii ɗum ɗon. Musical on moom, ko fii yo mi foolu. Fii yo mi heɓu ko faalaami kon e mum, ƴettirmi. Hara na fii yimugol ɗo musique wona ɗiɗi tati haa rewɓe annda hiɗa yimude. Après daroɗa. Non, non, jamais. Ok. On tigi ko ƴettiri, ko fii yo waw wona grand artiste ɓe men ɓe way noon. Haray mi hiwrike ɓe fof, mi weltanike ɓe fof kadi. Kala wonɗo e ndaarde, haray miɗo hiwri mo, weltanii mo. Ok. Voilà, haray ko noon yarta, on nani vraiment kanko anndi woni yimooɓe goo, ɓe naɓay Boss de Kubiya yimi. Min kadi ko ma mi yima Junkunɗa hiɗalan, walla Petit Bobo yimi, min kadi ma mi yima Junkun hiɗalan. Ne, na non. Sa jokki lan, comment dire, sa jokki hunden, sa jokki hunden, ko ya anndu vraiment, hino welama, no walani ma kadi, si jokkuɗa hunden. Mais ta jokki hunden, annda hoore ma vraiment, An a respecta, a annda ko nene mo jokkanda, hare no heddi seeɗa. Wawi Boss de Kubiya, mi yii a yehi Lagine, a wi Lagine a arti Sénégal. Ko non taw woni waɗi ko Lagine taw? Non, vraiment, on tigi yehi Lagine wawi, c'est sûr, wawi, mi organise ton concert. Mais concert on foti, parce que hewɓe wino lan yo mi waɗu Termese walla Kundara. Mi inni taw, il faut que mi waɗa taw Kubiya centre. Parce que ko to mi jeeya, mais ko ɗon mi ɓura jeeyede quoi. Mais haray toujours kadi on tigi waɗi programme on e hoore dow jam moƴƴere. Ari kadi e dow jam moƴƴere, haray toujours kadi mi weltanike président men on, mi weltanike ma an. Mais non, boss, nani concert on yaral no anda hoore ma, vraiment a falirama noon concert on ka. Parce que jama on notike ari, mais no woodi ko manki, piiji mbi anda hoore ma manki ɗon, surtout ma noon enen fof hiɗon no woodi anda piiji ɗi manki e mum. Ko noon, ko ɗum wanno ko malde organisation wanno walla ko malde on nge mum? E concert on, c'est sûr, wawi mi har mi déclari be law, mais concert on programme no yarno dal. Mi hewtu mi tawi concert on falama firtade, mais mi desini wawi il faut que mi waɗa concert on quoi. E mais hande jama on, gonga ko wiyete kon, e a wonda e goɗɗo, sikka ko giɗo ma quoi. Mais ara dal o yaltanama ka sikkano quoi. Mais ara toujours mi muññi, min on ko mi perdata kon, mi organise. E affaire o laati e dow jam moƴƴere quoi. Mais non, boss, est-ce que non an ko hoɗɗa ɗon, est-ce que jama wata hiɗugol ko hoɗɗa? Eyi, on tigi hiɗama de, mais neɗɗo kadi, foppo yiɗdatamo, foppo kadi añidatamo. Eyi, mais no mi yiri ɗon noon, dal jama on nooti no moƴƴa. Eyi, on ka concert an. Concert Boss de Kubiya. Est-ce que meɗa wawi nanugol freestyle Boss de Kubiya avant ɗen accude ligne on, parce que yimɓe no noddi lan ɗo, mais na ɓe noddan ko téléphone an. Aɓe taw waɗan freestyle um seeɗa, mais nana Boss de Kubiya ko ɗum waɗi préparé pour may. Wawi no wawi nanade. Ah, may. Boss de Kubiya naati ko gonga, giɗo an on jento ko gonga, ɓay lan yiɗo ma ko ma tun mi wacce, jentoɗa lan ko ma tun mi yimane. Sella finde ko an tun mi yiɗi, moƴƴa jikku ko an tun mi fala, rawna mose ko an tun mi yiɗi, moƴƴa mbaddi ko an tun mi fala. Giɗo ɓernde an nde ngari, lampu jemma an on ngari, lekki jangol an ngari, giɗo ɓernde an nde ngari nani. Fanku seri, mi wullintama ta wullu seri, mi fanki. Ya, fanku seri, mi wullintama, mais noon boss ɗo de, affaire on de yehike, mais noon hiɗa andi ko honɗum, sa ndaari vraiment piiji ɗi labama, mais noon de kuraji Tizi Flow, an kadi may, ko freestyle seeɗa, arten. Ok, y a pas de problème. Aray ko freestyle wonde wadde, ah? Ah, may. Rap mi rappa, himu mi hima. May, rap, rap. Himo hoore moy may. Rap o ka. Nene yo nene, Tizi Flow mi dullana nene, ah. Nene yo nene, Tizi Flow mi yeggitata nene, ah. Si Allah okkima, eto walla yimɓe ma ɓen giɗo. Si Allah jonnima, eto walla siɓɓe ma ɓen giɗo. Si Allah hokkima mbuɗi, wallu yimɓe ma ɓen. Ndeysaan. Eto walla siɓɓe ma ɓen giɗo, wallira nene ma, wallira baba ma, wallira siɓɓe ma, fika ma yara yeeso. Tizi Flow mi wallitoto nene, ah. Tizi Flow mi dullana nene, ah. Ko onon marɓe nene, wata mo yeggutu nene mun jara, ah. Ɓe mara ɓelle nene, yo Allah wirno ɓe o yaafo. Ko kamɓe jibinimmi danki. Ɓe neyi lan haa mi njanɗi. Merci. Mi njanɗi, mi yalti daɓɓere jawdi. Si mi golli, min mi jonnanay nene. Nde mi hoota, min mi neldoray nene. Nene yan tampata, tanka miɗo wuuri. Nene yan anata, tanka miɗo wuuri selli. Tizi Flow mi wallitoto nene, ah. Merci, ok, are, waaw, merci. O nani Tizi Flow mi wallitoto nene an. Vraiment, son on si yalti, walla so yaltino, mais vraiment mo laɓa, ala ɓurɗo wa nene mum, min kala weltani nene an jaara, la weltani babam Bora, La weltini kala annda hoore ma no mari neene walla no mari baaba. Woodi woɓɓe goo hara ɓe alaa neene, ɓe alaa baaba, mais ɓe wumpa walla ɓe wulɗa walla hara ko ɓe woni ɗon ɓe wona en 100%. Enen fof eɗen anndi wa neene alaa, wa baaba alaa, parce que alaa ɓurɗo, alaa yoɓoowo bammum. Après, si c'est bon, accitinaa lan ligne on seeɗa, ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Min noon hannde min ni walla welti, Syli National Guinée on. Vraiment hannde no mi yiiri noon, no mi yiiri noon piiji ɗin, mi anndaa tun si woni hara woodi woɓɓe goo yiiɓe piiji ɗin, kono noon piiji ɗin si en yaari ni, ha, e ngal ɗo ɗen si woni yaari ni, meɗen anndi men addoyay kun, kono noon, aha, eɗen anndi enen. Ko ɓooyee tun, kono si juuti tun, ɓe nayi, ey, ha, tas yaakaar. Tawi ɗum laɓaaka. Mais noon, ko Allah moƴƴi quoi, huunde kala nde yiɗa o, ko courage, ko gom-gom, ha Allah walla ma, kala ko waɗa yigol. Hannde min DJ Lamzo, mi sikkaano mi hewtayno ɗo. Mi wakkili, mi gommi ko mi watta kon, mi wonde jama on, mi jippini hoore am, mi yaade e fof. Ha hannde, si mi hewti ko mi hewti ɗo. Awa kamɓe kadi, yo ɓe yaaru doy, ɓe annda vraiment kamɓe kadi ko ɓe joueur ɓe. Hara ɓe waɗaali o ko pullo, o ko maninka, o ko gerte, o ko tooma, o ko landuma. Enen fof ko e huunde wottere nden. Annda vraiment Guinée ko Guinée. Guinée koko men, Guinée ko toon jeeɗen, Guinée ko toon jibinaɗen, Guinée ko toon huutirɗen. Ɓooye ma juuti, ko goɗɗo weli o, koko ma ɓuran ma. Sen iwi ɗon, nde wawi salmingol Mama Aïtari 3, salminen Djiby Koosi. Salminen Sere Madina Wulaali, Nena Nafi, salminen foto foto ha seeɗa, salminen annda hoore ma kala no darde. Mi ƴetta premier auditeur ko télé. Allo? Wa, no wayi, ça va, grand? Jam tun, ina nan e tore nde? Ah, ko Mamadou Dinga. Mamadou? Dinga, Dinga. Mamadou Billal depuis? Dinga, Dinga. Mamadou Gingan. Waaw. No wayi, hiɗa e jam? Ah, yettude Allah. Ah, ok. Hara hene ɗon Boss de Kubiya, ina ɗon Tisbi Fulo. Ko ɗum mi acca ma yiroɗaa ɓe ɗon. Wa, hara weltanooɓe moƴƴa quoi, ko minata ɓe tun ko ɓe ɓeydu seeɗa quoi. Aha. Wa, puisque ɗon voix no manki seeɗa quoi, ɓe ɓeydu seeɗa quoi. Aha. Wa, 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 mais welti noon ko ɓe waɗi ko, mais ɗo no manki taw de. Aha. Wa, wa, haray noon ɓe weltanaama ɓe fof quoi. Aha. Ne min. A yii Boss de Kubiya, o yehi Lagine, o waɗi toon concert ma, hoore ma vraiment jama on waɗi apprécié o concert on. Est-ce que hannde kanko himo hattonjini e annda hoore ma e walliteede? Non, ko noon, ko noon, so ɗum ɗo weltinay fof quoi, yimɓe wonduɓe e makko ɓe fof waawa weltaade quoi, mais ko tortoɗe yo Allah hokku soutenance quoi. Aha. Oui. Ok. Mais weltama, mi salmina Kubiya, ay Termete, ay Cagisi, ay Ginga, fof no wiya quoi. Aha, ay Gingan, ay fof en accaali hay gooto. Voilà, ay côté amen Fara Kanka, Kalefour, ɗoy ɗoy fof no salmina. Aha, aha. Waay, Bandani, Bandani kadi mi yejjitaali Bandani quoi. Wa, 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 ok, ko gootum. Merci beaucoup. Ok, min ni noon. Haray noon ke a anndu le 27 on, la mari soirée molnaaɗo waɗa o ñaañi nani. Ñande final o nani. Ok, alaa problème. Informe groupe an on ko arayno la addi carte ma on quoi. Ah non, carte ji ɗi mi adday ɗi, abbe tout ton hawju. Ok, bon, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Way, boss, a nani ko ɗo woni kon, kono yiɗa ɗum ɗo. No, ɗo programme on dal, no mi yiɗi ɗo ni. Si tawi woni ɓe wallitike lan moom. On tigi no miiji waɗugol musique on. Mais, inchallahu, haray mi salmini ɓe Termese ɓen, mi salmini ɓe Kundara Badiar, mi salmini Grand Lamine Touré. Haray toujours mi salmini Grand Mario. Goɗɗo ko ligne. Mi salmini Grand Alpha Mamadou Ngeñani. Allo? Voilà, haray na yon bippu, on nodde men ko en direct wona, en direct wona ko Télé Jama Télévision. Hoore kadi on ɓuyta ka télé on kadi. Télé on e téléphone on no accindiri. Ɓuyton nanon men ko téléphone. So pari noon après ɓeydon télé mon on. On faami? Ok. Mais yo boss, nani ko ɗo woni kon vraiment ko inni kon, yen wakkilo voix on no heddi. Jooni noon an ko honɗum yiyata e ɗum noon? Parce que ko ɗum waɗi, so a nani artiste ko honɗum? Ko voix. So a nani kadi artiste, artiste kadi ko jottoɗo créa, te sa ndaari hannde hannde, musique on no ɗuuɗi. Mais kala ko huunde nde watta nden ko ma annda vraiment nde ɗo ko nawra ma nde heeso nde. Haa boobu ƴetta goɗɗo ko ligne après. Allo? Allo, njaaraama. On njaaraama. Awa, no alaa e mon? Jam to, alhamdulillahi. Ina nanga yettono, ina nodda men on to. Allo, Kombo? Ok. Ok, na yon bippu ko en direct wona, en direct wona, wona yon bippu walla coupon, on nodde men ko 78 116 82 38. Ah, boss. Ouais. Ah, kono yiyaɗa oɗon ko woni ko. Ok, haray ɗon no waawa wonde kadi. Way gonkote kon ko ndaroɗa caméra on to. Première fois on ni taw. Anndi goonga ko ɓe wiyata kon, ko seeɗa seeɗa watta si ɗuuɗa quoi. No gosa sa waɗi seeɗa seeɗa, ko ñande o ñande no ɗuuɗa tun seeɗa quoi. E parce que hunde si tawi woni ñande waɗa waɗde, ɗuytota ko yaara tu yeeso. E mais haray toujours mi salminay kadi. Mais e boss, abota balaɗo salmina ɗum ko fin salminte, wona fin ɗo taw. Ham ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? On ɓuytay télé on, si nano men ko téléphone. Hannde on ɓuytay télé on, so woni soni toujours ɓuyton télé on, nano men ko téléphone. On nodda men ko 78 107 82 38. Ok, boss, hannde ɗa waɗe musique. Ko honɗum? O ko musique wonɗa waɗgol? Ƴettan goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? Ça va, ko honɗi? Hiɗa e jam? A yeddaama. Yeddan e toon, hiɗa nodda men honto? Min jooɗi Gingan. Gingan? A, Gingan centre. Ko Gingan wonɗa Guinée walla ko Sénégal wonɗa? Ran Sénégal, kono ko Gingan mi hoɗi. Eyo, ko Gingan hoɗɗa ka? A, kono woniri. Ok, hiɗa ndaara men honto, ko onte ga wonɗa? Minen ngaɗa e Medina. Medina ka? A, kono woniri. Ah, ok. Ko honno yiɗa e paykoy men koy, parce que a yi paykoy koy no himɓude, mais ɓe ala soutenage, annda hoore ma, ko watta wallitogol ɓe. Non, fayal no feeti quoi, ko woni wadde ko weli kam. Aha. No woniri. Allah o nawruɓe yeeso quoi, Allah wallitoɓe, hokkoɓe soutenance. No woni, Lamiro o aggi ngam fof, Lamiro on fof salmina on. Ok, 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 ala problème, ko gootum. Merci beaucoup. Ok. Ok. Ha, boss, si a ndaari hannde, ko men, Kunda, hannde hino toon Billy Boy, hino toon Yas Morning, hino toon Eli, ha, hino toon e anndanɗa hoore ma, e omo Kundaro, comment dire, himowo, e himowo Kundaro, bojo no Kundaro, pourquoi pas ça, hannde Kundaro hay gooto e mum ala image, ala kilmanda hoore ma, vraiment, o ɗo notorte la Guinée. Mais c'est ça, anndi noon kadi programme uji ɗi fayda. No waawa wonde haray ɗa faala huunde waɗde. Mais si tawi woni heɓaali wallitotooɗo ma, a taway no manki seeɗa quoi, a taway a waɗu doy taw haa heɓa wallitotooɗo ma quoi. E mi ara toujours programme uji ɗi, affaire musique on moom. Allo? Allo? Allo, wa, on jaaraama. Allo? Meɗen nande ma, hiɗa e jam? Ah, alhamdulillah. No golleeji? Ah, alhamdulillah, no golleeji. Ina nange yon jara, hiɗa nodda men on to? Meɗen nodda on, meɗen Medina, rue 13, angle 16. Rue 13, angle 16? Waaw. Ok, ko hombo? Ah? Ko homɓe? Mi nanaali. Innde nden, innde nden? Ah, innde nden ko Alaji. Alaji, depuis Kundara walla depuis Labe? Voilà, depuis Kundara Badiar Kubiya. Kubiya ga? Voilà. Ah, ok, hino ɗo Boss de Kubiya, hannde, hiɗa anndi, sa ndaari. Ok, haray miɗa ndaara ɗum. Machallah, golle ɗen, haray, alhamdulillah. Aha. Haray ɓe weltana. Jooni, ko honno yiyata Boss? Ah? Ko honno ina yiyata Boss e fii musique makko? Non, émission on haray, machallah, sina miɗen encouragé ɓe e golle ɗen quoi. Haray no foti, no labba, no yooɗi. Eey. Waaw, ok, merci beaucoup, nani. Ko gon ko ɓeyta kon ko ñoro ñoro hebbinta maayo. Wallahi. Ko seeɗa seeɗa quoi. Eyo. Ah, ok, alaa problème, ko gootum. Merci beaucoup. Ok. Njaaraama. Ha? Ha, Tisbi Flow, comme ko question o mi haali ko naane. Ok. Himoɓe ɓen ɗuuɗi ko men. Hannde hino Yasi Morning, hino Billy Boy, ha, hino FC Eli. E sa ndaari hannde sorti dans intervention, walla annda hoore ma jooɗi ɗon e Gingan, walla annda hoore ma Kubiya woni kono ma. Hay gooto waɗaali image. Sa ndaari hannde ko min ton, Bis Boy. Kono yiyata ɗum, ɓe yaha, ɓe hima haalawol ɓe accita. Habu ƴetta oɗo. Allo? Oui, allo? Waaw, on jaaraama. On jaaraama, iɗon. Jam tun, alhamdulillahi. Ok, ko min Ibrahima Fass. Ibrahima depuis Fass. Ah, oui. Termese ka walla? E wora, wora, wora. Non, wala téléphone an Ibrahima Fati ko téléphone mi wola noddugol ɗon ko ɗon ka. No way noon grand, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ah, no welde? Jam tun, haray Boss de Kubiya, mi herike mo, mi herike fof ɓe anndi. Ɓe waɗi fayda men wano Boss de Kubiya, ɓe waɗi fayda men sertiɗo waɗi haray ko ɗum mi Ibrahima. Wallahi, wallahi. Haray mi encourage mo golle ɗen waɗa facile, parce que on tigi alaa wonaa ɗum ko mbiɗa anndi, ɓe wonde artiste. Kono ɗo anndi c'est pas facile. Golle ɗen ko yo a ƴettu décision mawnaade golle. Hara a tewtaaki haalaaji ɗi. Kadi relation ji ɗi, relation ji marɗi important ɓeydadi. Wallahi, min no woodi question goɗɗo mo faalama posugol quoi. Eyi. Hannde so a ndaari ko min ton, parti Koundara on ton. Yimooɓe no ɗuuɗi. Hannde so a ndaari woni yimo, artiiɗo yimugol ton, mi sikki ko Bisi Boy ga. Hino Bisi Boy, hino Billy Boy, hino Yaaji Morning, hino Eli, hino oya Koundara ɗa, Big Euro. Mais so a ndaari enen ko min parti men hay gooto waɗaali clip. Ɗum ko honɗum watta ɗum ɗon? Ɗum ɗon, ɗum min miɗo waawi de ko manquement de relation ji. Anndi artiste, fayda, problème artiste, ko nouveau génération ka ɓen ɗo. Eɗen mari problème mawnintinaare, parce que a waawata, wonaa si a woni star jo, wonata an a ɗaɓɓata ballal hay gooto, wonata yanga ɗaɓɓata ɓaawo men. Parce que ko ma, no wayri a be no wayirɗa. Jama wata wonde golle mum. Kono min, ko wayi parfois comportement ji artiste men wonno ko men goo, wonaa sabootugol ɓe, kono on tigi o doit ɗum siyaare ɓe ten. Wonaa si a woni a cartoni fof, a waɗa e hoore ma, a tigi tigi on. A gaynande star. Tigi o doit toujours ɗaɓɓude collaborateur. Kañum ko mboɗo silinta. Woni mboɗo silinta. Wa, ok, grand, merci beaucoup, nani? Ok, merci, o weltama. On jaaraama, mi weltike moƴƴa, moƴƴa. Ok, merci. Ok. A nani ko woni kon, han sa ndaari ko men, a fuɗɗito himugol ɗo seeɗa, ɓe innama, ɓe hokkama ɓeyngu du, ɓe innama accude himugol. Ta accitaali himugol, ta accitaali himugol, ɓe hetta debbo on. Est-ce que non, onon on continue? Ah, mais min on ko toriimi Allah. Ko Allah, yo Allah newnan mi kontina, haa mi heɓa ko mi faalaa kon. Wona ko wiɗa ɗa kon, fii ka menen artiste Koundara on, menen hakkunde amen, menen artiste on kay. Aha, ƴettu goɗɗo, ƴettu mo. Allo? Sala, on jaaraama. On jaaraama. Awa, tan alaa kon. Jam tun, alhamdulillahi. Awa. Vraiment, émission mon on no laɓa moƴƴa non. A, ina nan hiɗa nodda men on to? Mi nodda on depuis Medina. Depuis Medina? Ouais. Ko hombo? Vraiment, ko Amadou Wuri. Amadou Wuri, depuis Medina? Oui. Ok, ok, ko honno yiɗa e émission o? Émission mon on no laɓa, haray ko yo Allah nawran mo yeeso. Wallahi. Ah, émission mon on no laɓa moƴƴa non, haray ko no tori Allah, haray yo Allah nawran mo yeeso. Ko honno yiyata Tisbi Fulo e Boss de Kubiya? Non, moƴƴe, si Allah jaɓi. Ah. Moƴƴe. Ara mi weltanike, ara mi weltanike moƴƴa. Émission mon no foti haa no weli. Wallahi, wallahi, merci beaucoup. Ara on jaaraama moƴƴa rek. On jaaraama, on partage e non nani, on partage lien o nani. Haray on partage lien ji ɗin, sa ndaari ko min kon, ko onon on fuɗɗo himgol tun, ɓe hokka on ɓeyngu, ɓe nayi on accu. Jooni non, est-ce que non, sa jombi a acciti, est-ce que a yaara yeeso? Non, non, a wata yaarde yeeso. Anndi sa jombi a acciti. Anndi ka men kadi, on tigi ɗumanay tun seeɗa, ɓe okka mo ɓeyngu. Gon ko wiɗa kon, si ɓe okki ma ɓeyngu, woɓɓe en inna, si woni a accitaali, ɓe hettay ɓeyngu ma, woɓɓe en inna, si woni a accitaali. Ok, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo. Wa, on jaaraama. On jaaraama. Jam tun, hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ina nan e jam, hiɗon nodda men on to? Min nodda on depuis Médina, rue 14. Depuis Médina? 19, rue 19, angle 14. Rue 19, angle 14. Ah, ok. Ko honto e Guinée? Pita Maase. Pita Maase. Ah, ok. Ko honno fañoɗon ɗon? Minen heññiti on jooni. Ah, minen ko émission o, machallah. Merci beaucoup, on jaaraama. No foti moƴƴa non, wallahi azim. Wallahi, wallahi. Billahi, min weltike moƴƴa non, yo Allah nawru yeeso. Wallahi, merci beaucoup, on jaaraama. Ok, albarka, merci beaucoup. On jaaraama, on jaaraama. Voilà, haray min weltike. Kala annda hoore ma no jooɗi no ndaarde Jama TV, te ko en direct wonɗen. Te sen ndaari émission ko honɗum, no woodi wonɓe himugol, ɓe annda hoore ma ɓe alaa doole, walla wonɓe himugol ɓe mawɓe mum alaa jaɓugol ɓe kontina, walla wonɓe himugol ɓe annda hoore ma, ɓe himay tun haa e laawol, ɓe hokke tun ɓeyngu, ɓe inna ɓe accu himugol, maa ɓe hetta debbo on, te eɗen anndi Lagine no wayi noon, te eɗen anndi kala ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? A ɓoytay télé on. Télé on e téléphone on no accindiri. A waaway ɓoytugol ɗum ɗon si waawa men nanugol men. Télé on e téléphone on no accindiri, on ɓoytay si waawa men nanugol men. Haray Tisi Fulo wandani ko ɓeyni kon vraiment. On jombay to ɓeyne ɓe acci. Ok, bon, ko wiɗa ɗon kon, quand même, ko ɗum ɗon ɓuri men tampinde menen wona artiste Koundara on. Ko ɗum ɗon ɓuri men tampinde. Mawɓe men ɓen, a ɗum wona tun seeɗa ɓe hokka ma ɓeyngu, woɓɓe inna si tawi woni a accitaali, ɓeyngu ma ɓe hetta e mum, tawa feere alaa ma accita. Ɓurɓe amen ko ɗum tampini ɗum. Ok. Ƴettu mo. Allo? Allo? Oui. On jaaraama, on jaaraama. On jaaraama, DJ Labi Sow. Yeah, Mister Neymar. Mister Neymar Junior e Tidiya. Way, no wayiɗa e jam? Ah, no wonno toon? Alhamdulillah, Neymar. Journée o. Ah, jam tun, ko ɗon ɗa men ndaarugol? Ah, mi ndaarɗon ko téléphone ñaɓe ngal ko am quoi, genre ni quoi. Ah, ko Facebook ɗa men ndaarugol walla ko télé? Non, ko Facebook quoi. Ko Facebook partage a nani? Ah, ok, mais ko mi yanno. Kono yetta ɗen Boss de Kuɓe, Boss de Kuɓe noto, yurto. Ah, ok, mi yuro ɗon c'est Boss de Kubiya. Aha. E Ramane, e Petit Bobo quoi. Aha. Ok, Neymar. Allo? Haray ko noon yarata, haray ɗon anndi vraiment piiji ɗin e hoore piiji, mais noon kala annda hoore ma ta jokki wunde nde welima, hay sa jommi kontin musique ma, parce que on sait jamais, goɗɗo annda ko honto on tigi heɓirta artiste mo yaltirta. Hannde, hannde mbo mayno ɗo, mo mari galleeji makko, mo mari otooje makko, kala ko yehi wo jamma hino respecti, no anndi hoore ma mo waɗde musique. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Oui, allo? Ah, on jaaraama. Ah, no marsude? Alhamdulillahi. Hiɗon e jam? Jam tun, inde nden e ton, hiɗo nodda men on to? Ko Original Diallo Telli, artiste jowonɗo ɗo e Grand Dakar. Original Diallo Telli, artiste jowonɗo ɗo e Grand Dakar? Yeah, man. Ah, ok. A yii invité ɓe amen ka? Waawi, mi yii ɓe. Ok, ah. Diallo Telli? Yes, sir. No woodi question goto mo watta ma posé, si sa ndaari hannde ko men Lagine. Yeah, man. Walla mawɓe ɓaawo ɗo ko ɓe innata, a yeeyi ɗo buy no hima, eɓe hima, o iniki hima haa e laawol, ɓe innata ɓe hokkima debbo, a accita himo konngol, si naani ɓe etta debbo on. Ko honɗum an wata waɗugol ɗum ɗon, parce que a tant que artiste jo. Ouais, en fait, si tawi haray no woodi jombugol inna acciti, haray ko giggol woni alaa toon quoi. Parce que neɗɗo golle ko marɗa o, sa heɓi ko hiɗuma, ko hiɗuɗa, on yangoday. Ko torotoɗa kadi Allah ko ya jombu mo tawata ko yaadu aduna e laakhara, ko ɗum ɓuri welde. Wallahi. Donc affaire ji ɗin no serti seeɗa quoi. Yeah, man. Mais kono kadi, aha, mi reeɗi ma. Mais kono noon ɓe okkete ɓeyngu haa ɓe para, ɓe innama e accude, sa accitaali ɓe etta debbo on. Non, ɗon haray, c'est-à-dire ko anngal faamugol e côtéji goo, parce que neɗɗo be e métier mum. E kadi mi anndinay jama huunde wootere, y a la différence, parce que enen mawɓe men ɓaawo ɗo ko innata musique no harmi. Alors que musique woolaaka fii mum ka nder deftere. Honɗum woolaa fii mum ton? E ko neɗɗo wooloowo, c'est-à-dire ko waɗoowo poème. Poème et musique font deux. Donc musique on so woni a suɓike, woni métier ma, a hiɗi ka ɓernde ma, haray waɗu musique ko tawata nafay société on, naɓay société on yeeso. Wallahi. Hara wona ya waɗu musique ko tawata ko yo bonnu société on, parce que ko telen ɗin côtéji ɗo mawɓe men ɓen insista tan. Musique hannde on ko musique caga, musique ɗuma acca hakke haala kan quoi. Non, non, ala problème, y a pas de souci. Vas-y. Parce que sa waɗde musique wonduɗo e nafa, wona kum pay kum waɗu kum dane ɗon. Voix makko on no laba, mais no manki henndu, mais thème mo ƴetti on nene, c'est important quoi. Wallahi, wallahi. Donc deuxième jo waɗɗo noir on, mi wawi wa si tawi mo huli seeɗa quoi, mais yo ɓeydu waɗde voix makko on. C'est-à-dire huunde sa okkike e mum, si nanngima, ala hulugol hannde kadi. Ko noon de, wallahi. Haray miɗo conseilla ɓe, yo ɓe ɓeydu doole, ɓe golla quoi. Huunde nden si woni ka ɓernde ma, avance e mum quoi. Wallahi. E haray communauté men on, c'est-à-dire fini tawi on tampini en plus que ka Allah haɗi en kon quoi. jokkugol diina kan, ɗen waɗi ɗum sera, mais ko fini tawi on hikkinɗen yeeso, ko ɗum si problème ji no heewi hakkunde men quoi. Donc haray toujours ko mi encouragé ɓe, mi encouragé ma DJ Amzo. Peut-être miɗo hiya ma, mais en anndira moƴƴi, mais on va faire une émission un jour, inchallah. Ok, ok, ala problème. Après mi waɗa numéro an on, après a ƴette mo ton, après wawen yewtugol ko WhatsApp. Min e ma. Y a pas de souci, ça pas de souci. Haray miɗo encourage fof weltano Guinée en fof, menen noon ko Conakry men heɓa men janɗi, haray ko ila Conakry han joomu. Enen fof e waɗi Conakry, menen ko Bambilor men wonno. Yemana min ko Katimbo moni, ko leye dow Bambilor Katimbo ko secteur amen, no. Awa, ayi noon, ayi noon. Yes, ay, haray miɗo waɗi big up e fans ji ɗin fof kadi. Ah, ok, merci beaucoup, frère. Ye, haray mi okka ɗon gooto quoi, e association amen on ɗo Kasalla e production. E mi hiwro ɗon kadi Fayande Musique, ah. Fayande Musique, ah. Yeah, man, one love à tout le monde. Ok, merci beaucoup, grand. Voilà, haray on nani ko oɗo woni kon. Vraiment, a ƴetti temmanɗa hoore ma, Nene. Enen fof ɗen anndi Nene, hino laaɓa, mais noon ɓurte hannde hannde, sa naataali e huunde, annda hoore ma, a hettaaki conseil, a hettitaaki atiima ɓe huunde nden, a waata yawgol e fukkir, hettoɗa conseil, annda, vraiment ko ɗum ɗo, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Njogiiɗe. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayi, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Inde nan e yettoode, hiɗo nodda men on to? Mi noddan Fass Delorme. Fass Delorme, ko homɓe? Eyi, ko Soirée. Soirée, Fass Delorme. Eyi. Ko honto, ko Koundara walla ko Labe, walla ko Pita? No, ko Koundara. Ko Koundara? Eyi, à Termesse. À Termesse ka? Eyi. Wa, ok, ko honno yiɗaɗo e paykoye men koy? Boss, accu téléphone o. Ah, pourtant miɗe, mi yii ɓen, minen jombi courage quoi. Aha. Eyi, e battane programme ji ɗin ɓay. Bon, ko grand jo yaltuɗo ɗo jooni wi kon témoin. Fouta Djallon, so tawi malla woni a ƴettiri ka témoin jaray, a ƴettay, a perda elen jewti quoi. Aha. Donc, ko mi wata wiide sukaaɓe ɓen yo ɓe ɓeydu jannde nden. E sa yima, il faut que jannga seeɗa quoi. Wallahi, wallahi. Sa janngi tun, a heɓa important, e hiya ko yimata kon, ta wonde fierté quoi. Ah, kono min noon. Eyi. Mila, ko min ni. Naam. Mi kuppaali ma haala kan, kono min la mari question goto manda hoore ma, o ɗon hino ko nder ɓernde an quoi. Sa ndaari ko amen Termesse ɗon. Naam. Hino ɗon L'Homme de Paris. Hino ɗon, hino ɗon anda hoore ma, hino ɗon Billy Boy, hino ɗon Bis Boy, hino ɗon FC Eli. Yimɓe ɓen ɗuuɗi toon. Naam. Pourquoi bata enen hay gooto e men waɗaali effort wanda hoore ma, vraiment ko hara ko Guinée fof o waawi mo anndugol? Donc, mi jaɓan ma ɗon. Anndi piiji ɗi mi haalno ma on ɗo tere. Yono Bis Boy en, e san janngugol ngol, seeɗa ngol no tarrina yimɓe ɓen ka wona hedde ka zone men on ka, jusqu'à Termesse haa Mali haa ton quoi. Non, hannde Mali no ɓuri en. Mali, yimooɓe Mali fof, Binet ko Mali hoɗi, Karim ko Mali hoɗi. Hannde kala ko waɗa Binet, ɓe ne ɓe anndi. Ka. Eyi. Kala ko waɗa Karim Paykun, est-ce que ɓe anndaa mo? Non, ɓen fof no anndi mo quoi. Dabi Wora, ɓe anndaa mo? Fof no anndi mo. Ah, jooni noon, est-ce que enen ga hiɗen mari ɗum ɗon enen? Non, en alaa ɗum ɗo. Jooni kay ko tor, ko Hare ɗum noon ko bonki watta ɗum noon, walla ko moɓɓe, kono garañi men noon alaa ɓe wallitagol ɓe, walla kono watta ɗum ɗon? Non, ɗo jooni gongo wiyetee ko minen, miɗen encourage sukaaɓe kala mo ngannduɗaa hoore ma no jeyaa Termesse kañum haa jusqu'à Koundara. Miɗen encourage ɓe fof e banngal programme ji fii yimugol ngol, yo ɓe wakkilo, ɓe wakkilo quoi. Eyi, min ko ɗum mi jonta ɓe fierté muɗum. Lan waɗa big up payko ko ɗi, ɓe fof miɗo anndi ɓe ko e soirée quoi. So min ɓe tun soirée aray kamɓe ɓe anndi. Fof kamɓe ɗiɗo quoi. Merci beaucoup, frère, a jaaraama. Ok. Ok, waaw. A nani ko woni kon? Sa ndaari hannde Mali, yimooɓe Mali no mari doole, ɓuri en. Han? Hannde Mali, a woli Dabi Wora, a woli Karim, a woli Binet. Laali ko fof ko Mali en hoɗi. Hannde, est-ce que ɓen hannde kala keɗa e Conakry walla affaire maɓɓe, ɓe anndi ɓe. Mais hannde, gila Koundara nawde haa Termesse, nawde haa Ginga. Alaa annda hoore ma, oɗo ko yimoowo annda hoore ma, ko anndaɗo njano. A resete haa ronka winda, a alaa yaltugo. Mais noon ko gonko inni kon ko iwdi ndi ɓaawo ɗo e jooni woni naagu tun, hade kono yarta. Mi ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, waaw. Waaw, on jaaraama. Ah bien, ko an DJ Lamzo? Ah, ko DJ Lamzo, eey. Minen Foron Koundara Badiar. Foron Koundara Badiar, hombo? Minen ɓe, ko min ɓe Bukuna, kono noon siɗa haalude, siɗa limude ɓe, a limoray oɗo. Hombo? Kimboy. Kimboy ka? Alaa problème, alaa problème. Kimbo e ka? Haalata e oɗo. Hono de Black Ziz. Black Ziz, e hombo kadi? Eyi, ko on ɗon haalorta ɗon, si tuma limorta ɓeeɗa. Alaa problème, alaa problème. E Lamzo kadi fof nani? Ok, alaa problème. Ɗum ɗon ko woni annda hoore ma, gooto accetaake. Mi anndaani ko himaɗo annda hoore ma, vraiment jama on hejitaade ɓe, ko ɓe no waawete woleede, mais kamɓe kadi ɓe waawi himugol, machallah. Hiɗen anndi ko watta ko kamɓe kadi ɓe waawi. Mais noon ɓe wakkilo tun hannde ko ñaɗa ɓe ñaari. Ok, boss, mi arta ko gonɗa waɗugol musique. Ko an woni jottugol, neɓata ko e posé affaire on koy. Allo? Oui. Waaw, jaaraama. Jaaraama, no alaa toon. Jam tun no welde. Yettude Allah. Innde nden e yettoode, hiɗa nodda men on, on to? FC Eli Koundara Badiar, ici à Dakar, Sénégal, côté de Hari Allah. FC Eli Koundara depuis Hari Allah. Eyi. Ok, Eli, bala aɗa hiwrata payko koye taw. O question, o question mo mi woni e mum ɗo, ko no yiɗa e makko? Non, min ni, mi alaa ndaarde télé. Fus mi alaa jontaade. Ko ɓayno mi jonnano information mum, ko ɗum addi mi kanti faa mi ndaara quoi. Ah, meɗen e jam. Merci beaucoup. Ɓay alaa ndaarugol, a wata wolugol alaa ndaarugol. Ni, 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 la hoore terrain. Ko ɓalla mare information mo hannde émission mo ko woodi, ko payko amen ɗon. Ɗum waɗi haa si min tan taw mi ndaar taw goɗɗo alaa ligne. Yewta on seeɗa. Ok, merci beaucoup, Eli, Eli, a jaaraama, mi weltike moƴƴa. Ah, hara toujours ko mi waawata ɗon e invitaaɓe ɗo ɓe arɓe waɗude ko émission men, donc haray ko wakkilagol. Wallahi. No waɗi to yewtereeji ɗi ɓe duwaaka nande, no waɗi to yewtereeji goo kadi ɗi duwaa nande. Wallahi, wallahi. Voilà, awa jooni noon ɗi yewtereeji ɗo fof, ko ɗin ɗo fof noon goɗɗi no toon, ko ɗin fewnata, ko ɗin liɗata. Wallahi, wallahi. Voilà, hara toujours ko mi mboɗo waawi mboytande ko hara ko fof e wakkilo. Kala no ngaddaɗo ka émission ɗo, wonaa fii ɓen ɗon tun, ko fii fof. Wallahi, wallahi. Kala ettuɗo haa hewti ɗon, yo gollitir ko addi mo ɗon kon kadi. Wallahi, wallahi. Ok, haray mi ɗo kan ɗo mo dada no ɗon haari Allah avec Mamadi ɗon ɓe Sinaari 13. Wallahi, merci beaucoup. Eyi, miɗo hokkana ɗon tout, à tous les auditeurs et auditrices. Ok, merci beaucoup. Eyi, haray merci à vous. Ok, way, boss, oɗo ko mboni? Oɗo ko FC Eli Koundara. Ok, jooni oɗo kan kadi towo haa moƴƴa, no mi ay no mi dari ɗo ni ga, waɗira noon, ok. FC Eli Koundara, ko honɗum o watta? FC Eli. Kubiya. Ka men noon ko kanko adii waɗde musique. Musique. Mais anndi huunde, hiɗa faale waɗugol. Hara a alaa moyen mum. Mais walla kadi hara hiɗa faala waɗugol, hara mawɓe ma ɓen hiɗa. Mais affaire musique on moom, si tawi woni a tewtike haala jama on, a waawata waɗde musique. Parce que hannde kam mi won ɗo, ko mi waɗoyta concert an on taw. Heewɓe wiino law wata mi waɗu. Wata mi waɗu ka men ɗo. Yo mi waɗu termese. Mawɓe an heewɓe ni wi, "Boss, mi yiɗaa ko watta ɗon concert ko." Min ni non. Il faut que mi waɗa concert on Kubiya. Mais FC Eli en no waawa hara, haray toujours haray ko deƴƴintini ɓe tawo. Neɗɗo no faale huunde nden o haɗe. Hara noon himo faala, mais o haɗe quoi. Mais ɗum ɗon kadi no waawa wonde han. Ok, mais noon jooni, est-ce que ngol haɗegol hannde a naate huunde? Wona min hannde a ndaari, wona min DJ Lamzo. Mi ɓooyi waɗugol DJ yaagal, haa hannde ilan e télé, ilan wolde. Kala annda hoore ma ko waɗa ala wala ngol, ɗo mi waawata ma jaabugol ma. Est-ce que min hannde ko mi haƴanoo ko mi maccuno, est-ce que hannde mi hewtayno ɗo? No, ɗon kay sa accutuno nun. Haray no ni ni wonaa ɗo wonɗa. Parce que huunde ɓe waawma haɗude ɓe inna moƴƴa, mais no woodi ko ɓuri ɗum ɗon harmude. Ɗum ɗo harma, parce que ko ɗum waɗi, ko haala ma wuurɗa quoi. Ok. Ɗigo ɗo ko ligne. Allo? Oui, salamu aleykum. Aleykum salam. DJ Lamzo. Wa, no wa hiɗa e jam? Yes, c'est moi, Muslim Boss. Muslim Boss. L'homme fort de Kubiya. Wallahi, wallahi, hiɗa e jam, frère? He, ko fewndi? Jam tun no welde? Alhamdulillah. Ok, maccitama ɗon, hirondira ɗon e boss ɗon, boss iwrimo ɗon. Muslim Boss. He, the boss. Waaw, ça va bien? Ça va, alhamdulillah. Ah, no welde toon? Jam tun, alhamdulillah. Ok, jooni haray onon ko no wi'i ɗon e programme uji ɗin ɗo hannde? No, toujours haray ɗon big up a weltana. Mi alaa noon ndaarde émission on ko won ɗo ni ni, mais haray toujours ɗon big up a. Ay ko. Ok, ɗon ɗon awa haray onon kadi o weltanaama. Story ji ɗin fof hannde hiide, mais toujours du courage. Ok. Ok. Boss, ki, avec le petit frère là, comment dirais-je, Tizi Boy. Ah, Tizi Boy, ah, mo nande ma. Ok, Muslim. Mon petit, comment tu vas? Ah, ça va. No welde? Jam tun, hiɗa e jam? Alhamdulillah. Ok. Ah, ok, boss, ki, Muslim. Yeah, boss. Ok, jooni mi accitama a nani. Merci beaucoup, nani. Ok, merci, waay, o weltanaama. Jaaraama, jaaraama. Ok, ko Tisbi, o musique ko watta on? Hiɗon mari wonɓe mo wallitogol ɗon, walla kono toon puusugol e mum, walla ko non, ko non? Non, musique on, anndi fewndo gon ko oya wi nane kon. Musique on fewndo, on tigi alaa wallitotooɗo lan. Min o, mi alaa wallitotooɗo lan. A alaa ménagère, a alaa producteur. Mi alaa ménagère, mi alaa producteur. Jooni non haray miɗo tori ballal. Ballal wona honno? Jooni, par exemple, mo faalaama argo gollida e ma, ko honno on tigi waawata hiitugol e ma, gollida e ma? E kadi ko honno on tigi annda hoore ma vraiment, so woni jooni jooɗiiɓe studio no ndaara ɗen, walla jooɗiiɓe labbe no ndaara ɗen, walla pita annda hoore ma. Kala ko on tigi waawata joodogol. Compte ma, page on ko honno? Page an YouTube on ko Tisbi Flow mi windi. Sa naati ka YouTube a windi Tisbi Flow, yaltay. Ok, jooni mo faalaama yi'ugol ma, ko honno on tigi waawata ma yi'ugol? Numéro téléphone ma on ko jelu? Mo faalaama yi'ugol la, numéro téléphone an o ko 70 508 46 93. Ok, ni ko honno e projet wonɗa? Ah, ni on tigi no waɗde projet, miɗo faala organisugol concert. Honto? Ɗon e ka amen direct. Honto, honto Gine? Kundara Badia. Honto e Kundara? Kaba. Kaba. Ok, Tisbi Flow, ni, comment dire, meɗen yiide ma, hiɗa waɗde comme affaire musique on. Ko honde mi yetta, mi waɗa yugo image, clip, Tisbi? Ɗum ɗon kadi, haray meɗen ka laawol, meɗen arde. Eɗen ko laawol. Ii, ɗum ɗon kadi meɗen arde, meɗen wakka laawol, meɗen ndaarde feere mum. Clip o mum, ko toriimi Allah, ko yo Allah wallan, mi kontina ko faalaami kon. Clip o mum, ɗum ɗo yaltay, inchallah. Ok. Jooni, numéro ma téléphone on ko jelu? Numéro an téléphone ko 70 508 46 93. Ok, wowlutu. 70 508 46 93. Sa heɓi mo gollida e mum, a ƴettay fii on waawa wallidugol. Eey, si mi heɓi mo mi gollida e mum. Finance o. Si mi heɓi finance o lan, miɗo faala. Haray mi lantori jama on fof ballal. Ok. Lantori dirigeant ji ɗin quand même, wona Ɓooy Dunduuji en, Garal Lamin Touré en, ɓe fof miɗo tori ɓe ballal. Ok. Haray ɓe fof kadi mi hiwrike ɓe, mi weltanike ɓe, mi weltori ɓe. Jooni, mi waawi nangol dernier ma freestyle on, après mi accita ma wayntoɗa. Dernier freestyle on? Ah, ok, ok, y a pas de problème. Hino yurmi dey, weldigal hino yurmi dey, hino yurmi, hino yurmi dey, o weldigal hino yurmi dey, hino yurmi few, hino satti dey, welduɓe si seedi no satti dey, dewiyon, hino satti dey, o welduɓe si seedi no satti dey. Enen ɗiɗo welduno, hari ko en fayɓe, en jawrida, en joltida e ɗum ko enen ɗiɗo. Si ko yaadu resto ko enen ɗiɗo. Si ko yaadu plaza ko enen ɗiɗo. Ayɓe ɓe non haɓɓitiɓe senday en. Kono si ko sago am ɓe wawata. Ɓayɗa hiɗi lalla yiɗuma. Kala ko ɓe eti wo ɓe gaynata. Mi poɗuma mi ɓannuma ɗa takko an. Mi yewtuma ko woni kon ka ɓernde an. Ɓayɗa yiɗi langa salanaaki lan. Yandi ɓado lan sela finde an. Merci, merci. Ok, mi accita ma wayntoɗa. Comme wata. Ok, haray mi hiwrike jama fof wonɓe e ndaarde ɓen fof, mi hiwrike ɓe, mi weltanike, weltoriiɓe. Haray miɗen tori ballal. Eyi, haray jama fof mi hiwrike ɗum, weltori ɗum, wona Muslim Bosin, Grand Wuuri, o ka Kafewal, depuis Fass, Benteñe. Haray mi hiwrike ɓe fof, mi weltoriiɓe, mi weltanike ɓe. Mi hiwrike kala wonɗon e ndaarde, mi hiwrike Abdourahmani ɗon e Abdourahmani ɗon e Asalem. Mi hiwrike Amadou Julde, mi hiwrike Nduru e Bora fof, ɓe fof miɗo hiwro ɓe, weltano ɓe, weltano. Grand Jon ko Kafewal ko honno de, Grand Jon Kafewal? Grand Jon ko Kafewal, Benteñe. Entraîneur o, entraîneur o. Oya ko Grand an Ibu. Grand Ibu. Fisan Ibu. Mi hiwrike ɓe, mi weltanike ɓe, mi weltoriiɓe, mi weltoriiɓe. Miɗo hiwro Sanusi o kadi ka Kafewal Angal Gumbo. Ok. Miɗo hiwro mo, weltano mo, weltoro mo. Grand star de Kaba. Ok. Merci beaucoup. Ok, boss, an kadi, mi arta e ma. Comment dirais, musique on, ko an e hombo woni wallindirgol e musique on? Vraiment, nini, musique on. Menen groupe on fewndo. Nini ko men trois personnes. Ko on trois personnes. Rasta People, Petit Bobo. Ok, min ɗi noon jooni, par exemple, musique on ko an tun woni financegol, walla ko no woodi wonɓe pusugol ɗon, walla ko hono tun woni himugol, ki woni financegol affaire on? Non, nini jama on, ɓe conseil de la way yo mi engage programme o, mais nini taw. Fewndo nini ko min e groupe an on taw nini woni finance de affaire on quoi. Ok, jooni noon hannde mo faalaama waɗugol on financement walla mo faalaama waltugol on, ko honto onon rewrata haa waawa wallugol on? Ɗo nini mono faala noddulan ka numéro an. O waɗa 77 38 45 30 37. Wolde numéro. 77 36, 36. 36, 77. Waaw, 37. Ah, 37, ok. Hannde a alaa manager, a alaa producteur. Hannde kala wawɗo arugol o waawa gollugol. Nini. Programme nini ko woni ka ɓernde an, so tawi woni eyi. Nini ko mi faala ɓe wallito men taw nini. Lan faala organisude concert en Termese. 2025 arooɗo on. Eyi, inchallahu, haray on tigi ko ɗum ɗon miiji. Haray toujours kadi, miɗo waawa conseil de kadi. E groupe an on, min ɓurta courage ade. E haray programme ji ɗin toujours haray on tigi no faala waɗde en Termese concert 2025 on. Ok, mi sikke noon Boss no waawi waɗgol mama ya seeɗa. Est-ce que mbeɗa waawi nangol pooɗaare Boss seeɗa? Eyi, la waawi waɗde. Amen. Boss de Kubiya people, Petit Bobo. Seri de yo mi ɗaynatama giɗo am. Miɗo yiɗuma min mi sonjatama seri. La waawi ɓantagol. Acca. 2024 on ko Kubiya ka. Konto ɓeɓe Kubiya nani. Ibrahima Sori wallite lanko. Fansi Boso wallite lanko. Jibi Kosi wallite lanko. E min ko o mi faala seri. Fansi Boso wallite lanko. Merci, merci Boss. Ok, mi nani affaire on vraiment laɓaama. Mo est-ce que enen meɗa waawi anndugol Boss de Kubiya, tini a woli ko e contact ma hannde, so woni annda hoore ma, ko honɗum nini e rêve marɗa, ko honɗum e vision marɗa? Nini, ko honɗum nini woni ka ɓernam fewndo nini. Mi faalata o waɗde concert on Termese après, inchallah, mi tega clip. Jooni noon rêve ma on ko waɗgol concert waɗa clip. Eyi. Jooni wona grand ji ma ɗin, ko hombo faala fiyo wallito ma anndaɗa hoore ma? Haray toujours fiya waɗi album ma walla waɗa single ji annda hoore ma ko featuring an woɓɓe goo. Haray toujours ko mi faala wallito lan ko Ibrahima Sori Kubiya, Grand Kindi Gure Jaabi, Grand Mario depuis Misira, e Grand Alpha Omar depuis Ngeñani, Grand Ɓooyi Dunduuji, e Lamine Touré, e haray toujours, e Grand Nouhou Kubiya, e haray Amadou Sengeti, e Ibrahima Sori Wora. Haray toujours ɓen ɗon mi faalara ɓe wallito lan e programme on. Ok. Haray daale ɓe haɓo ma bientôt a hawti Termese. Haray toujours 2025 on ɗo, inchallah mi hawti Termese. Ok, merci. Haray ɓe habbo lan. Haray, min e groupe an o Rasta People, Petit Bobo. Ok, merci beaucoup. Ok, haray ko noon yarata, o yii ko enen e maɓɓe wonduno ɗo hannde ɗo e Jama TV. To o yii payko koy vraiment ɓe waawi jougol walla ɓe waawi himgol, mais ko manquement de moyen woni annda hoore ma, si ɓe heɓi ko wallitiiɓe, ɓe waaway yahugol, si ɓe heɓi ƴettuɓe finance ɓe, woni ƴetti mbuuɗi jonni ɓe, annda hoore ma, ɓe waawa waɗugol image ji maɓɓe, waawa waɗugol morceau ji maɓɓe, hara morceau ji ɗin ko créaɗi, hara morceau ji ɗin ko créaɗi, ɗi annda hoore ma, ɓe waaway ƴettugol musique aji ɗin, ɓe finance ɓe annda hoore ma, vraiment ɓe waawa yaltingol image. Te hannde ko clip wata naɓugol goɗɗo. Clip woni fii tagaaɗo, ko clip annda hoore ma, anndata oɗo artijo, ko kanko yimɓe o musique. Hannde a yimɓe musique on o weli, a waɗaali mo clip, ɓe inna o waɗa o musique na himmo. Goɗɗo kadi ya ƴettugol mo ya himmitoyo mo to, goɗɗo ya ƴetta himmitoyo mo to, parce que ɓe yaali image makko. Haray ko kadi ko créé ko kadi YouTube uji ɗin kadi naata ko plateforme uji annda hoore ma, lanndo annduɓe ɓe holla on ɗin kadi no mari important. Parce que woni kala nde gollata nde annda fii mum lanndo. Ko honno plateforme moƴƴinirte, ko honno compte YouTube udditirte, ko honno compte TikTok udditirte, hara TikTok ji ɗi yoɓay. Hara kadi kala ƴettuɗo téléphone ma on, musique ma on waɗi sinop, ɓe addante kadi retour ko mbuuɗi ko téléphone ma. Hara waaway anndugol ɗum ɗon, parce que kono waɗi a wata himu yangi, wata himu annda hoore ma, a heɓata e mum. Sen iwi ɗon, enen e ɓe annda hoore ma vraiment, yo jama on habbo, bientôt DJ Lamzo men hewti Lagine, te ɗon anndi Lagine ko fii men. Lamine Touré, Prési Boy, inchallah, mardi aro ko enen e maɓɓe, ɗe mari final manda hoore ma waɗo le 27, le 27 octobre, honto watta stade Njaren. Njare noon hiɗen anndi ko ɗum ko Guédiawaye woni ɗo e Guédiawaye. Dimanche ɗum hawta watta tombe, haray fof noon nojjita sortitande Termese, ko kamɓe organise final on, haray ko final ko Kubiya e Gingan, haray ɗen anndi vraiment ko final molnaɗo watta toon. Le 27, haray fof no nojjita toon. Kala annda hoore ma ko sortitanjo Termese, kala annda hoore ma no hiɗi ballon on, yo jam on artone ñanden, haray merci beaucoup. Haray minne ɗon, hiɗen e kadi e mardi arowo, e invité ɓe goo, ɓe annda hoore ma kadi, e ɗum ɗo ɓe goo, haray merci beaucoup, on jaarama, one love.